ɗum noon han adduno men ɗo e Malika ko pulago hanki e pulago hande fulɓe hanki e fulɓe hande ɗum min jiɗno yo baba men Mamadou Sy aran men holɗum serni ɗum bismillah e baba. Alhamdulillah kadi weltima ko namdiɗa ko hayso duuɓi men kewani ne wonko ganduɗen hen pulago hanki e pulago hande fulɓe ko gotum fof pulago kam ko gotum serni ɗe waɗi seeɗa serungal ngal tan ko aduna ono yarata ni fulɓe hanki moyen mumen e fulɓe hande moyen mumen kono fulɓe fof ko gotum mais ko noon ni kam ene jiiru eyyi ɗum noon baba Sy sa yi joni min taki amen namnade oɗo émission yimɓe mbi joni fulɓe idan ɓurno sellu fulɓe joni fulɓe idan ɓurno janggo fulɓe joni holɗum saabi enen fulɓe joni yimɓe mbi eɓe ɓuuri janggo heɓe ɓurno janggo heɓe ɓurno tiiɗ holɗum saabi ɗum an Thierno Sy? jangde kam so ƴeewama fulɓe kam koko jangde nde koko ɓooyi saabu sa ƴeewi hayto banggue haala o kala ko konngol pular haali sa ƴeewi ɗum ma yi mana mum ma yi mana o so kala ko inni ka helmere kala nde inni ma yi mana o heddi noon ko woppanoma waɗi dawal woppa o noon mataw woppini ɗum ko natɗen e haaju e ɗum ɗoji goɗɗi natɗen e fina tawa goɗɗo mo wona fina tawa min goppuɗen dartiɗen ɗon natɗen e goɗɗum eyyi joni noon artama e muɗum saabu yimɓe hewɓe jiiɗino yimɓe garta e pular garta e jangga pular jangga ɗemgal ngal jangga ɗum ɗon kono ɗeeɓi tardude seeɗa ha joni ni ɗen pelle no goodi woni hen pelle no goodi guila ndeysan yarhamon Yero Doro Diallo en dogui hen ha tampi ko adi ɓen waɗi Mamadou Samba Diop Murtoɗo en ɓen foof dogui hen ha tampi ha ayi gande men hanki gande men hanki ɗo gonɗa ɗo an kala ɗo gonɗa hanki kala ɗo gonɗa cikkata ko ɗon aduna o haali tawa noon wona ɗon joni yimɓeɓe pini ji aduna o no wayyaji enen gande men hanki sa ƴeewi onon aynaɓe jogotoɗa aɗa jogotono temedere ma nagge walla ujunere ma nagge tawa ko ɗum tan ko hen tan dewɗa a yincita ko ɗon tan haɗata ko hen tan timmata ha joni ko gonɗen ko émission men 100% pulago hanki fulɓe hanki e fulɓe hande hafa wiin men hin ɗo e Dakar ɗo e Malika baliyede Dakar heɗen bunde baba men Mamadou Sy heɗen ɗum namno pulago hanki e pulago hande hino tollino e baba men Yero Doro Diallo en rahimahullah en ɓen ɗon foof ɗon o tollino tan continuen ɗon seeɗa inchallah doguino yo pular yo yimɓe ndentu kono enen noon pulago hanki sa yi pulago hanki ɗeɓi tardinde en enen awama e haqqillaji men te ɗum wona gonga de koko awa e haqqillaji he ha yimɓe doli ɗum wonde fulɓe ndendata jiɗodirani waɗa ɗum inani ɗum koko awa e fulɓe tinnoɗe on ɗon ngol konngol itte ɗum wona gonga ko ha yimɓe certa tan ko hankkadi yimɓe kalanama ɗum ha doli e ɓerɗe hankkadi ha moƴƴi ɗum doli mo yii fof wiyata ko yimɓe jiɗodirani wona gonga ɗum wona gonga ko politique tan wonno yimɓe fulɓe sa yi aduna he kala ɗo jaaɗa e aduna he fulɓe ɓuuri toon hewde kala ɗo jaaɗa e aduna he fulɓe ɓuuri toon hewde ƴewama noon so tawi accama e ɗum ɗoji ɗi ɗacciɗama e koye mabɓe jimata aduna o te ko toon fayini kay so Allah jaaɓi ko kamɓe jimata aduna o fala noon waɗa kandi politique aɓe ɓe awa e nder ɓerɗe yimɓeɓe fulɓe jiɗodirani fulɓe o yiɗama son pini o ni ko ni hankkadi ha yimɓe dolori ɗum kisa wontiri no gonga ni kono wona gonga.